bacce ko min galo guurowo tiidno ɗe balle min ngam hikka ko hitande yornde hay deedi amen koko joodi kos jam geno waali fini wiyete men ñande Dewo sappo Bowte 2023 ina hawri 26 hoddayru 1445 fergo kufuna ɓuucoto ko ngaandi haɓtade basal ina heewi fannuuji taweede leyɗe men Afrique ɗe ɓuri heewde basal ko ɗum addani en heewde ɗannotooɓe dawooɓe hol darnde ɗanniyankooɓe Afrique darnde ɗanniyankooɓe Afrique ina mawni sanne eɓe mballi yencinde ngalu jokkondire pelle ekkorɗe toppitaade jiidaaɓe e moƴƴereeji keewɗi haa heen woɓɓe ko keɓi fof tawan wonko fadi ɗumen yo nuldu e ko ɓuri yaaccaade holko addi heen ko fona ɓuucotoo ko ngaandi kaa ɗanniiɗo ko dañi fof nulda heen yoga e ɓoccooɗe caltiima gollude batte ɗen nulde hay soppinaade yaltina coɓe mumen ɓe padirta ko ɗanniiɓe ɓe haa nulda ko ɓeen ngoni kufunaaji ciiɓotooɗi ngaandiiji wadde eɗen jetta ɗanniyankooɓe men e ɓeen dariiɓe dadiiɓe ɓe ɗannaaki ina mballondira e ɗanniyankooɓe men mbele ko nuldata ko waawa battinde ko ɗum woni haɓtaade baasal kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucala e daande Maymouna Oumar Diallo debbo mo heelanŋe Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallen e nder heen